Salamu alaikum hettiyankobe yebiyankobe ayaw Piindi TV bismillah monero bindu jaandeli modon weltare min dante kala saha hoccite mon non kadi min dañir weltare do suba katalata hande ko don yalla wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama e jettode hettiyankobe yebiyankobe ne jaaku buri tentude jaandeli meden hande gardedo leydi ndi bilan mudum wadana faade tan e galleji dine leydi meden ciagal dum cumu dañju tonto diwan mo gine ha hebe mbasi hen pital me ko tolne yimbe sappo e nayo en gar hen goddum nane jaynde liwni gede Ousmane Sonko hay gede Barthélemy Diaz jon joni wonta sallahu lamdo jabi anon tigi hetiyanko beben ko be gudditiren jayne gendire le soleil onji jonde gardido leydi ndi e daneji mudum ne wayno tan jabo wutu wawni dum non tigi ne wawiede kudu waw jabaado faade galleji seren be wala tan ne biyen galleji dine der leydi meden sapatan jayne le soleil hande wayno baddo bilan faade gal don bangal sabo wi tan ko tolne 84000 wala tan biyen ujunnaaje chap temedi ujunnaaje chapandi jetate nay dum don non ne wawiede kareji dum don tan so jewtindama ko kanyum tigi woni kay ko gardido leydi ndi mahe faytane galleji dine di dum don non e kopareje woni kopareje non kewde sabo tan ne wa wiede ko tolne 40 wala mbiyen chapan nay milliarduji nanama hen e galleji dineji meden dum ko jamaaji dum do ko jumaaji goddum ko tan galle e isaayan ko be jejjitaka hen cagal ha tengte bangeji goddi woni yete to be keba ta wala tan to be kebboto hobbe mabbe ko way non dum don fo non wadi dum faade ngal bangal ngarene jaynde les eco les eco o do subaka kanyum aritan ko wiide APR abene ndari tan wadande gardido leydi ndi hommage mawdo ruttude mo teddungal dum don non be mbi tan jon joni wana so Allah lamdo jabi be mbi non jogori tan wattindaare koy ko wayno congrès ni sabo kambe fo be jogori daraade ngam ruttude teddungal gardido leydi ndi wa joni ngarene geddo Ousmane Sonko be mbi aji kambe non ha joni be mbadan taw deposer recours mo be faade Ousmane Sonko sabo be mbi tan ko abe njaha ato ganda kanyum woni cour supreme ngarene jaynde l'observateur e wodo suba ka wi tan ko gouvernement wo kay ko gouvernement dogobe tidi tigi dum don non ko tan de Abdou Karim Fofana huccittuno e député jibe kalne mo dido kongudi wiide be do kay ko dogobe sabo so jewama to bangue journaliste je wolle mbien sartobe kabaruji so kuccite mabbe be mbayata ko no be ciusa question ji ni ha tengti tonto assemblée nationale dum non be ndutti mo tan namdal hol ko sabi dum kanko non Abdou Karim Fofana addi jabawol gol nane der jaynde de ha joni tan be ngari enquête ba pado ya boy jinne mo ganda o do saha kay fawama juude ha joni ngarene jaynde quotidien le quotidien dum non be ngari tan ko wiide wondube Ousmane Sonko kay do joni abena baggi gardido leydi ndi e mur kambe F24 be mbi tan ko yo gardido leydi ndi wattan respecte ko wino kongudi mako wiide tan kala ko justice yaltini kanko ko heno yaadi dum non woni kongudi di ganda be gaddi dum ngarene jaynde besbi le jour non ari tan ko wiide kanko kay o do mo ganda woni Barthélemy Diaz way ko no jogido bekeni kono non hoto hul dum non lelni bernde moko ko article temedere chapantete joyi e fay article temedere chapannay dum non be mbi tan ko bange mairie moko wala wonde mo maire kay dum do no fotani hulde hen sabu manda moko ala ko jogori memde dum etan nyaawore jogori nyaawede kanko Barthélemy Diaz be mbi tan ko interrogation mo ganda yete adama to bange kadi ha joni tan ko faye gede Ousmane Sonko e corruption de la jeunesse dum don fo non be ngarti dum be ngaddi hen nam dal faade tan e Barthélemy Diaz ngarene jaynde l'informateur be mbiite ay ko tolni kadi kiloji jeetati e cocaïne kanyum woni kay ko nanga kadi do kay do ganda woni Dakar do e der wuro e der Senegal dum non be mbi tan douane kay o do saha kadi be tan be mbi be tan kadi pi to be piano wala tan be duttini be dutti ma to be ponno rutade ngaren ha joni tonto diwal mo Guinée payeten be mbi ko tolne yimbe sappo e joyo mbasi pitali mumen
cumu ganduda ko go ko gaza kubudo tonto gine gine akona kre dum non bimbi asimi goita non odo saha kai obi tan sapere be kala ko be mbabe yo be mbaddum ngam tan nyifde cumu denju ton ngarene jaynde vox populi jaynde vox populi non ari tan ko wiide greve mo ganduda yete kai kambe wonnobe wala liggotobe tan e bangue kurjuruji be mbadi no dum kambe non de be ngopiti bimbi gardi do leydi ndi non hande kay no jogori yaltinde milliarduji jetati fanude mobbe e bangue liggey mobbe e ko way non dum don non woni tan ko ganda yete ko table de negotiation ji be banno din on table de negotiation de hen CNTS UNSAS CNTS FC SA e wodbe be ganda kay ko tan syndicaliste suji jodi no be ngam yewtude de don yewtere be ngarti ha joni tonto diwan mo kadum to gine kona kri dum non bimbi kotol ne te sappo ina yo mbasipitali mumen chapande na yo dañi hen gañe ndeli musi e cumu gudo mu ganda koto moftanno gaz wadi exploser ngare ni jaynde tribune non e odo subaka kanyum wi tan ko do joni der leydi meden senegal ina satti kay dañde katitari hirande e bottari dum don non bimbi tan dum yuman galle baban galleji en ngoyata tengti kay e der leydi ndi wala tan kala do jewda dañde kay ndiyam labdam woni robineji woni bangue goddi webani be mbi tan kiloji jetati kokayina tetama o do saha kay be mbi yete kat wala nayo dileruji nayo nangama ko be don non ina jiya hen dido be ganda wana bidbe e senegal nabe ngarene jaynde las noni o do subaka wi tan ko free o do saha hebi kay 5 jeun budum o don 5 jeun non o nanni hen ko tolne milliarduji sappo tati piccel joy dum woni ko nan hen gar ngam hebde bangal 5G odon ha joni ngarene jaynde libération non wi ko razia tigi dañi e debbe nangata boy jinne wondi be mudum sabo hewbe non pawama juude be mbi yete benawama campenal mo Dakar be mbi non kanko tonto diwan mo Djourbel be mbadi ton gede de ganda ko gede kawtunide ha joni tan kanko boy Baye Modou Fall kanko e Bamba Ousmane ben Afar Ndiaye be don non e kadi wodbe bietedo Mamadou Lamine Diallo Modou Ndiaye e tan Khadim Lo be don goni non gonno non koye wadannobe gede braquage juji kewdi wala tan tettude kake janane e gede de ganduda ko gede de mbelani nande dum non be nangira be kambe be don no be bi non ko nanga ko ne wawiyede tan ko hewbe nanga be bi ko etan jamma jenay fay sapo novembre kambe o don gang be bi tan be won mo be ngagno ko fiin be finode kure e dow be don e village mo ganduda ite kay do der leydi meden woni be don non ha dañi hen gañe ndeji musdi dum non be bi tan do joni ko yimbe mokko be don na jeya e nangabe o sahabe mbi non ko tan fadatabe ko non ma tawni wa wiyede tan ko ko teddi tigi ngarene jaynde stade choftal balli uddesa damal e odo subaka be mbi tan do odo saha kay won be bangé infirmerie wala dañbe gañandeli kay etan joueur be meden wala barode meden ina jiya hen sabali nampalis e seni bimbi odo saha kay kambe ne be jiya may rang dañbe gañandeli odo saha bimbi nampalis non hakkune mudum Fribourg way tan ko no duel hakkunde sekke odo mo ganda woni fadiga dum non tigi e be gaddi odo subaka hetten ko be yebi en ko be jon joni gutti sen hello won non tigi hetiyan ko be yebi en ko be ngarene hello men wongo hello wongo gonnon main kal hen e ko fay e bangi dawrugol non kalten tan ko wiide be be ganda ngoni wondi be Ousmane Sonko do saha ni bi gaddi do leydi ndi kay hoto rutto tiagale kongudi mudum halno kono kadi ngarten e ko ganda ko kanyum woni ko be biyata agio ha joni kambe ne be nanani taw recours mobbe faade ton to conseil faade ton to cour suprême dum don non ine anda tan gede Ousmane Sonko nyaawano mo tonto diwan mo Casamance o tota gonga wiyede yo rutine eton listuji ender ko ganda ko kanyum woni ko e ko ganda kanyum woni listuji di mbele mo wa wodde
dum don non ine anda kay kanko o nyaawa non ko par contumance de o nyaawa par contumance gede de non woni ko ganda yete wiyama so neddo nyaawama e contumance so tay nangama hankadi ko nyaawore de don gasat wala mbien sayat hankadi heddoto ko neddo wo nyaawe rutto kadi nyaawe kadi dum don non kanko Ousmane Sonko o windino kay ko ganda ko kanyum woni roquette ngam wiide njinmi ko nyaawore wonde wade tawde o fawama jungo dum don non woni gede de ganduda kay hande addi ha tonto ganda won diwan mo ci genchor jijo wiino de yo rutine etan der listuji di artira nyaawore nde don adda cour supreme wada kasse wiya yo watte do e diwan mo Dakar watta do kadi o tottita gonga ne anda non so tottama gonga ene jogi kadi dele mo balde sappo de ganduda abe jogi dum droit kambe heddibe be wolle mbien bange goddo wo sappo ko bange digi wonta ko bange Ousmane Sonko e bange mo huccundi sowo bay do nene jogi droit nanude requête mo ganda ite ko kanyum woni ndo wadde recours aw don recours non dum be jogore nawde tonto cour supreme kono non ko jewtinda ko ha joni be nanan dum kono se anda hakkunde de don ni wawiede c'est de bonne guerre sabo goto fo jewata ko no danyiri gonga wala no danyiri ko yidi ko sabo ne anda sur recours on nanama joni hedde le 26 kon den ko wiete parrainage ji di arita noga se jeego be lewru decembre o do den parrainage arita so be ngopi ha badi mo non be puddo nanude recours mo be so hay so cour supreme jabi tawa 26 o don benni wonta dande sans to bangal Ousmane Sonko sabo o wawata hebde bangé parrainage wala hay so tottama wonta dande fayida sabo tawata ko parrainage ji di don gasi kambene mataw koy on bangé be batte jouer yidde woppude ha dum don bado be nan recours mabbe so be tottama dele hay so ko 5 jours wala une semaine tawata ko le 26 o don benni tawata ko parrainage ji hankadi gasi de kebanobe kebi wadannobe déposé badi déposé hankadi de don gede kedi bangé dum don fo non goto fo habata tan ko bangé mudum te goto fo yiloto tan ko dande gonga dum non te gede den wiya tan ko sotay kanko Ousmane Sonko kanko juge wiyama o wi yo rutinay lissuji di juge ji mbiyata ko done yo rutinay lissuji di dum don ne ko gede godde ma taw burdo andude bangé lawol ma waw darade halana en ko buri hen laptude hettiyankobe yebiyankobe do gudde tan rubindu jaandeli meden tuttude wonadi gongol sallahu lamdo jabi bani mon debay sata nyaay wonno hedanon to bangé e camera e montage ko Alifal ha gongol sallahu lamdo jabi.